bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio jowol sare jaam hira mon ande ko dimanche hawri ko nogas lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko états-unis fuɗɗorɗen noon ma en jahton to politique ƴeewen hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris hol ko haalluji ɗiɓe kalata oɗo saha joni e campagne uji mabɓe siftinde on tan ko balɗe 15 heddi haade worseji arde ñande 5 lewru novembre. habruji men international ma no en toon to hakkude Israël e Iran ko haaldete oɗo saha joni ko fate surtout en habruji jaltuɗi ko fate wonde États-Unis kañum hoore mum nene jeeya fewjidɓe Israël pour holno attirtirte Iran. habruji men ma naw en toon to Sénégal cakkitorɗen habruji meɗen ko fate coftal balɗe ɗum ma en jokkodira Tijani Niang e Foutangue Diaw joɗiniɓe en toon to Mauritanie. ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu e détails muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko dimanche hawri ko nogas lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira mon binɗen e gardidi men ni habruji men guiɗoɗen ko ɗi États-Unis ɗum noon ko siftinde on tan oɗo ñalawma hande dimanche heddi ko balɗe 15 haade woteji arde ɗum noon woteji hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi mbaɗata ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi. donc ene wayni ko kanko Donald Trump ancien président gonɗo candidat républicain e kanko Kamala Harris gonɗo vice président kañum woni candidate démocrate en wayni ko kamɓe poɗɗodirta joni suɓede pour ardade États-Unis. ɗum noon e wayni ko campagne maɓɓe oɗo saha joni ko huuli no fewi. hande Donald Trump yiyama ko sakkiti kone toon to wonno toon to Pennsylvania ene hutoro konnguɗi taw ko ƴettoje. ɗum noon en ƴettomo kanko vice président Kamala Harris pour wiide wonde o seekama. ɗum noon e wayni ko kanko Kamala Harris ɗon nde o joddino kanko hoore makko e entretien Al Sharpton noon ko neɗɗo jeyaɗo MSNBC News e kañum hoore mum kadi ko neɗɗo église e wani kanko Kamala Harris o wi wonde ko e jaabol makko wi wonde ko haalluji ɗi Donald Trump haalata oɗo saha joni ene wayni ko jikku mo jogui o en surtout en kadi e haalluji e gueɗe ɗe haalata ɗe e gueɗe ɗe waɗata ɗe ene wayni ko bonni holko woni fayide wonde ardade leydi États-Unis o bonni holko woni fayida biyeteɗo woni meeɗi wonde président États-Unis o wi ko ɗum waɗi kanko Kamala Harris e miijo makko e faamo mum e makko e kadi mo gonɗi ɗum Donald Trump fotani jamais jaɓede wonde artire toon to Maison Blanche jaɓede wonde jogo mantode wonde ko kañum ardi leydi États-Unis sibabude jikku muɗum sibabude kadi e haalluji ɗi haalata. donc ɗum woni kanko Kamala Harris ko jaabi. ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump kadi wiyanoma toon to Pennsylvania woni restaurant goto McDonald ɗum noon kanko hoore makko mum omo saha frites ɗum no fof ne wayni ko ha e nder haalluji haalde wi wonde ko omo holla wonde holko woni liggade e ko wayno McDonald. ɗum noon sibabude kanko Kamala Harris o haalino e nder cukago makko nde woni nden étudiante nde kanko hoore makko ligginomo McDonald e kadi no wayno liggey makko e McDonald ko on sahaji ko taw wallude yummakko e gueɗe surtout en ko fati luwoye e wallude hoore makko kanko étudiante. kanko Donald Trump ko jiddu ɗum ɗon e kadi ene wayno ko to banggue démocrate en ɓe mbi wonde ko kala Donald Trump ko waɗata ɗeɗo bal ko waɗata oluddu mum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ne hersini ɗum par ce que ɓe kolli hen hayno neɗɗo wonirte no liggoto e restaurant kanko anda ɗum noon firti o e wiide mabɓe par ce que o jibina wonde ko ɓi joom kalis e kadi ko o meeɗani liggade nokkuji ɗo ganduɗa hen ɓiɓe miskineɓe liggo. donc wawi wonde fof ene wayno ko banggueji mabɓe surtout en walloɓeɓe kamɓe démocrate en kamɓe républicain fof ene wayno ko ɗeɗo balɗe garoje donc jonte ɗiɗi keddi hen hawnaki ko jonte jogorɗo wonde campagne ko jogor wulde no fewi. ko wawi wonde fof e nder sondage uji dokketeɗo oɗo saha joni so tawi koye nder États-Unis hono kanko Kamala Harris wiyama kadi o arditima ken wona toɓɓere so tawi élection ngaji ɗin gotama hannde. andaka noon oɗo saha joni hono kamɓe yaaɓe woɗɓe lawɓe surtout ko wayno Georgia ko wayno Caroline du Nord ko wayno kadi surtout leyɗele ko wayno Pennsylvania
e ko wayno même Nevada walla Arizona holno ɗum jogor waadi par ce que siftin ɗon tan wote ko secret donc hay goto fotani andude ɗo ko woti illa so tawi haalan ɗum donc andaka taw sibabu nde campagne no wayni sibabu nde surtout ene tuuma wonde républicain ji kewɗi won républicain ji yantuɓe e démocrate en wadde campagne contre makko kanko Donald Trump holno ɗum jogor waade walla en tuuma won yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko démocrate en hawnaki ene keddi ha hande supportude parti tataɓo surtout walla kañumen koyemen en wayno gonɗinani wonde ko kanko Kamala Harris on wawi ardade mbasa wodde walla gotan Donald Trump donc andaka taw holko woni hen kono noon e tugnade sondage uji ɗi surtout wedde ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe ɗiɗo compagnie sondage uji mbi ko kañumen chiffre uji men cemtata mbi wonde ene wayno ko so wooti ƴeftama hande kanko Kamala Harris mo gagno présidence kono noon ene wayno koɓe goɗɗodirta ko hewata no fewi kanko e Donald Trump donc ɗum waɗi oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe surtout Pentagon ɓenen jamiri kene wona ujunnaji militaire yo gar toon to Washington surtout yo nden nokkuji woteji ɗi kadi e nokkuji woteji gonɗi état ɗi fof ene wayno ko dadiɓe ne mbaɗa yo nden surtout hulede wonde ko ñande ñalawma woto ha yetto e ñalawma nde woteji jogori résultat ji mo jogori gas hawnaki kamɓe yimɓe supporter uji Donald Trump koɓe jogorɓe ñaññude ɗum noon surtout hulde nde so tawi wonde ko Donald Trump gagnaki kamɓe koɓe jogorɓe wiide ɓe jaaha eɓe mbaɗa guerre ɗum noon ko ɗum ɗin haalluji kanko Donald Trump haalata ko ɗum ɗin haalluji kadi kanko Elon Musk kanko hoore makko haalata o haali ɗum ñande samedi nde o wi ko kala nde Donald Trump perdi walla kala nde Kamala Harris gagni woteji ene wayno ko woteji gonta wadde hanki kadi États-Unis ɗiɗon haalluji fof noon ko haaraleɓe ko fati droit no kaalirni koko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi kadi artude ngataɓe kamɓe haaloɓe ɗum ɓe sabu so tawi yimɓe jaltiri fitina so tawi fitinaji mbaɗi hen ha yimɓe gañima hen walla ko en noon sibabu nde haalluji mabɓe hande habruji men politique hono kanko Elon Musk jeeyiɗo compagnie Tesla ɗum no penoje autoji électrique jeeyiɗo kadi compagnie biyeteɗo X kañum wonno Twitter kadi jeeyiɗo compagnie biyeteɗo SpaceX compagnie baɗo neldo joni satellite aji dow asman ene wayno mon continue ha hande doole makko wallude Donald Trump ene wayno ko samedi ɓenɗo o yehino toon to Pennsylvania toon kadi o haali toon o wi wonde ko kala neɗɗo gabbitiɗo pour campagne mo woni oɗo saha joni pour signinde jabde ko wiyete pétition mbiyata pour ko mbiyata amendement gaddano e amendement ɗiɗaɓ o wi wonde ko mo rokku ɗum $1 million ɗum noon e wayno komo suɓoto à chaque fois ko baɗo ɗum ɗo fof noon ene wayno ko caggal kadi kanko hoore makko nde o tina wonde ko rokki kene ɓuura $1.75 million rokki ɗum campagne Donald Trump kono noon nde tawa ɗum ɗon kadi ala ko nafi wallani Donald Trump ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe surtout gouverneur mo Pennsylvania Josh Shapiro o wi wonde ko ma ɗum ɗo henna il faut ko yimɓe département d'état ɓe ƴeewa ankidde kanko Elon Musk waɗata ko par ce que ɗum ɗo ene wayno ko wadde influence ko fati élection ngaji hay sinno o wiyani mo yoɓa kala bintiɗo pour Donald Trump omo yoɓa ɗum ene wayno o wi ko kala bintiɗo ko fati hen jabde amendement ɗiɗaɓo e amendement gadano mo ene wayno komo ƴeftu inde muɗum kadi maɓe ƴeftu inde mum adresse mum téléphone aji mum ɓe mbawi jokkodirde muɗum ɗum fof noon ko wawde influence holɓe ɓe jiiɗi votanaɓe pour ko fati wallude Donald Trump ewa ɗum ɗo fof noon ko caɗele hawnaki ma addanmo kanko Elon Musk so tawi o heɓani so Donald Trump heɓani gagnade e kadi ko yino ñande samedi nde kadi omo haala ko fate machine aji ɗi ganduɗa gotirtanoɗi oɗo dumunde foof ɗiɗon machine aji kadi ko sibabu muɗum hono kanko Rudy Giuliani e yimɓe hewɓe wallanaɓe Donald Trump portira plainte hay Fox News portira men plainte caggal nde ɓe kaali machine aji ɗi wonno ko machine aji guraɗi wonde ne jaltina résultat ji taw wona résultat ji gongira gonga donc kanko Elon Musk o fuɗɗima haalde ɗon haalluji ɗum noon firti tan wonde ko omo waɗi doole makko e darde makko pour wallude Donald Trump e ɗaminade hen Donald Trump wi so tawi kañum hoore mum gagnima woteji wonti président ma wanmo kanko hoore makko rokkumo poste ko fate holno gére o ko fate jawdi ɗum noon ko ɗon yarate oɗo saha joni e nder kadi ko yiya e nder page makko X kadi mon continue wadde hen
haalluji ɗi ngannduɗaa ko mbiyata disinformation ɗum noon ko haalluji ɗi ngona goonga pour bonnude kanko surtout yen Kamala Harris to baŋnge juif en omon wiya wonde ko Kamala Harris wonani ko leyɗele arabeɓe wonani ko palestinaɓe ɗum noon ene wayno ko yiɗa e leyɗele juif en to baŋnge julɓe surtout yen wonɓe toon to Michigan e ko way noon publicité ji ɗi o waɗata e page uji makko oɗo saha joni ko wiide wonde ko Kamala Harris resi ɗum ko juif donc kala juif o ko haali ko ɗum waɗata ɗum waɗi donc yiɗa palestinaɓe ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗi ngannduɗaa ko mbiyata disinformation ene wayno donc hawnaki so woteji ɗo gasi hawnaki kadi hawnaki so tawi kanko Kamala Harris gañima ɗum ɗo en hawnaki ma kamɓe congrès maɓe ƴeftu laabi paaɗe ɗum ɗiɗo haalde haalluji ɗi gona gonga surtout ɗiɗo page uji ɗi mbiyata page uji médias sociaux ji surtout média ko wayno X hande ko fati habruji États-Unis surtout ko fati politique hono kanko Mitch McConnell e nder deftere jogorde yaltude juste balɗe ko addi élection ngaji hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi ɗum noon deftere ngo mbiyata mémoire makko kanko Mitch McConnell ene wayno ko e nder ko haalde journaliste o haali gueɗe kelɗe kadi ene wayno kanko hoore makko omo dakkodiri e Jack Smith noon ko avocat spécial ƴeftaɗo yo ankido hono kanko Donald Trump peeje makko ɗo jogi noon pour hadde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas résultat ji muɗum jaɓede ɗum noon ene wayno kanko Mitch McConnell o wi wonde ko woni d' accord hono kanko Donald Trump ancien président ene wayno ko gueɗe ɗe waɗi ko fate ñande 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho ɗeɗon gueɗe ene wayno o yoɓa ɗum ɗon noon firti ko waɗe sanction sibabu ɗum ɗon kanko kadi Mitch McConnell o haali e nder entretien mo wadde oɗo journaliste o wi wonde ko nde kanko Donald Trump oɗo empêché nde kanko hoore makko kanko Mitch McConnell ko kanko wonno mawɗo Sénat o ɗeɓino jabde kanko hoore makko wotande pour yo kanko Donald Trump yo waɗa empêché kono noon e wayno ko miiji kadi so tawi Donald Trump waɗama empêché hawnaki ɗum ɗon kadi koko jogori hadde ɗum wonde candidat lawol gongol donc ko haalluji baɗɗi confusion kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mitch McConnell tawde ko sénateur kadi ɓurɗo ɓoyde e nder congrès mo États-Unis kadi ene wayno ko républicain e kañum hoore mum kadi hay so ko joom suudu mum woni no hono liggotoɗo e gouvernement kanko Donald Trump ene wayno miijaɗo kadi ko kañum hoore mum kañum haɗi Donald Trump ittede e laamu muɗum arde kadi yitede ɗiɗo haalluji ne haali ɗum kadi ko caɗele hawnaki jogori wonde caɗele mawɗe wonande kanko Donald Trump so tawi o perdi laamu walla kadi hay sinde o gañima ko wawi wonde fof ene wayno ɗiɗo haalluji kadi ko jaltuɗi caggal nde kanko Mitch McConnell o jokkodiri e journaliste goto biyeteɗo Michael Tackett ɗum noon koye entretien pour deftere mo ɓe mbi ɗum noon holko woni coggu laamugol ɗum noon ko deftere jogorde yaltude no wirani balɗe tan ko adi woteji taw ko deftere nde kadi haalata ko kanko mémoire makko kanko Mitch McConnell on ko sénateur jeeyaɗo toon to Kentucky e kadi ene wayno ko oɗo terme so ɓenni kañum hoore mum jogorani hankkadi wontude candidat ene wayno ko Mitch McConnell yarata joni ko 72 kadi ene wayno ko kañum hoore mum oɗon ngol ɗo woni hankkadi terme muɗum gadana pour wonde sénateur kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare kabaruji men international giɗirɗen ko toon to Moyen-Orient ɗum noon ko hakkude Israël e ɗo saaha joni e Iran e tugnade kabaruji jaltuɗi toon to no kamɓe Reuters noon ko galle jeyandiyankoje bindo haali ɗum wi wonde ko ñande 19 lewru octobre ndi hono kanko ministre Iran toppitiɗo ko fati affaire étrangére biyeteɗo Abbas Arakchi o haali o wi wonde ko kala neɗɗo ganduɗo walla kala badduɗo e malde Israël pour andi holde Israël holno attaque walla holde yanata e Iran walla holno yanirta e Iran ko kañum jogori wonde responsable kala ko waɗi hen kala boomiɓe hen ɗum ɗon ɗiɗo haalluji noon jalti ko caggal nde goho kanko président Joe Biden toon to Berlin nde o huccitede jayandiyankoɓe o wi wonde ko mo ene omo faami eɓe paami oɗo saha joni hol peeje Israël jogui pour holnde attaque e holno attaquetirta Iran ɗum noon ene wayno ko haalluji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden o haali ɗum woni donc Iran jaabima ɗum noon ko jiiɗa e ɗum ɗon ene wayno ko won document ji jaltude document ji ɗi kadi ko document ji ɗi ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe ndendi Israël ko fati en holno
ko fati en holnde e holno Israel jogori bombardir attaque jogori attaquirde to en Iran ɗum noon e wayno ko ɗinon document ji kadi holno yaltiri ni en ko neɗɗo hawnay ko neɗɗo gonduɗo e takkiɗo kamɓe Maison Blanche walla takkiɓe kamɓe Pentagon yaltini ɗinon document ji taw hay gortinani département de justice ene enquête hol jaltinɗo ɗiɗon document ji noon hollata hen ko wonde ko kamɓe États-Unis ndendi Israel peeje holla attaque jogorɗo wonde contre Iran ɗum noon Iran ko surtout yen yoptade missilaji Iran welino toon to Israel ɗumnade haalduji gomiɗiɗi toon to toon to Ukraine hono ministre français toppitiɗo ko fati affaires étrangères kanko waɗa makko mon continue jillu makko toon to Ukraine o wawini yaade hande to région gonɗo toon to biyetengo Sumi ɗum noon ko région hakkude Russie e Ukraine o wawi kadi kanko waɗa makko jokkodirde e militaire uji hohoɓe militaire uji wonɓe toon pour kadi o yiide won bonandeji ɗi ganduɗa enen taw ko woni sababu mum ko bombardement ji kamɓe Russie mbaɗata toon donc oɗon région Sumi ko wuuro woto wiyetengo Trosianets ɗum noon ko wuuro ganduɗa kamɓe Russie naɓe keftino ɗum guila e mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi caggal muɗum nde Ukraine naɓe kefti wuuro ngo en wayno ɓe bombardi wuuro ngo ɓe bonni ɗum ha bonni donc kanko Jean Noël Barrot en wayno ko wawi wostodirde kadi gouverneur militaire gonɗo toon e oɗo région biyeteɗo Volodymyr Arctique kala ko fate no soutien mo France jogino ko fate Ukraine koko continte siftinde on toon ko kamɓe Russie naɓe ɓe gullitino mbi wonde ko France neldi militaire uji muɗum toon to Ukraine wallude Ukraine naɓe habde Russie naɓe ɗum ɗo fof noon en wayno ko France semtinino ɗum ɗon ko wawi wonde fof France wi wonde ko ene jogui jokkodiral ko fate assistance technique ɗum noon ko neldude haraleɓe ko fate kaɓirɗeɓe français ji walla kaɓirɗe européen ji nelɗa toon ɗe beele mbawa wallude ɗumen jangguinde ɗumen habaruji men toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko o wardima guddidgol campagne mabɓe ɗum noon ko ñande 19 lewru octobre ndu ɗo ɗum noon ko samedi ɓeno ɗo ɗum noon ɓe mbawirinde ɗum toon to arène gonɗo toon to Dakar ne wayno ko hiisa ko hakke 15 ujunere neɗɗo ari toon tawede nguɗon bortu nde o haali gueɗe keɗo o haali surtout yenno ruttima ko fate tarihi mabɓe holno ɓe cokirno holno ɓe gonirno opposition et surtout à la fin o haali kadi wi wonde ko tawde Sénégal naɓe ne wurno dokkiɓe chance mo gotini 54% yimɓe woɗɓe ɓe mbi wonde ko yoɓe gardu leydi eɓe ñaagui ha hande kamɓe parti Pastef yo wonde Sénégal naɓe yo dokkuɓe kadi majorité toon to assemblée nationale pour donc ene wayno ko jiida e ko fate haalluji mabɓe ɓe mbawino kamɓe uddidde ko wiyete cagnotte ɗum noon ko ñaagade kalisaji ene wayno ko tuggi tan temedde francs CFA ha yettani ma ko neɗɗo wawi foof ɓe mbawi dañde oɗo saha joni ken wona 60 million francs CFA ɗum noon taw oɗon kalis kadi no ɓe mbiri ni ko yimɓe ken wona 20 ujunere tan neɗɗo rokki oɗo ɗiɗon kalisaji donc kanko Ousmane Sonko kadi yiyama toon arde hono Aminata Touré kañum hoore mum ene wayno oɗo saha joni ko gabbiɗo ko baɗaɗo gouvernement maɓɓe kadi ko conseillére kanko Bassirou Diomaye Faye siftinde ɗon tan Aminata Touré kañum hoore mum jeeyano koye parti mo ganduɗa Macky Sall e kañum hoore mum meeɗi wonde premier ministre Macky Sall kono noon tan tuggi tan nde waɗa kanko hoore makko ardade assemblée nationale e wayno ko uure woni hakkude makko Macky Sall haw yalti haw natti wonde parti muɗum e kadi o itta kanko hoore makko député tungnade luwaji mabɓe donc ene wayno ko oɗo saha joni kanko Aminata Touré wondi koye Ousmane Sonko ene wonde Bassirou Diomaye Faye laamu mumen donc kanko hoore makko yinoma o ari toon to oɗon arena nguɗon batu guddidgol campagne mabɓe kamɓe parti Pastef donc siftini toon tan woteji toon so fate suɓade député ji toon to Sénégal waɗata ko ñande 17 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare cekkitorɗen habaruji men koko fate coftal ɓalli ɗum noon ma en mbawi jokkodirde Tidiane Niang Foutangue Diaw joɗaniɓe en to Mauritanie bisimilla moɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Diol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli
gadorɗen kabruji men coftal ɓalli ko coupe d'Afrique hitandu ujunnaji ɗe nogas nayyi bis soccer jubinte to leydi Égypte hewɓe ne gandir ɗum football dande maayo caggal première participation hono équipe nationale mo leydi Mauritanie hande wonno kiwdiral mabɓe garwanigal hakkude mabɓe nando mabɓe mo leydi Sénégal ko équipe nationale mo leydi Mauritanie heeɓi polgu loggi joyi loggi ɗiɗi ko siftinde bandiraɓe dernière défaite équipe nationale mo leydi Sénégal wonno ko hitandu ujunnaji ɗe sappo e joyi hakkude mabɓe équipe Madagascar football dande maayo en jokki ñalawma janggo sanga waktuji sappo so pawi hojomaji cabantati équipe Sénégal ma hiwdir équipe Malawi so woni 13h GMT Mozambique ma hiwdir équipe nationale mo leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super 1 kiwidira kihiɗa hanki équipe AS Gendarme kañum heeɓi polgue yesso équipe FC Nouadhibou loggol gotol ndigam FC Tabrakzin to stade olympique mo Nouakchott kañum heeɓi polgue yesso équipe Keydi FC loggol gotol ndigam AS Douane kañum heeɓi polgue yesso équipe FC Samal loggi tati loggi ɗiɗi ko fate derby soudanais ɗo e stade olympique mo Nouakchott équipe Al Hilal kañum heeɓi polgue yesso équipe El Merreikh loggi ɗiɗi e ndigam kiwidiral gasgal ko ɓoyani ko championnat mo leydi Mauritanie équipe Inter mo Nouakchott kañum heeɓi polgue yesso équipe AS Garde national loggi ɗiɗi e loggol gotol jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko Premier League championnat mo leydi Angleterre équipe Wolverhampton kañum heewdirno équipe Manchester City ko Manchester City heeɓi polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Liverpool kañum heeɓi fartange yesso équipe Chelsea loggi ɗiɗi e loggol gotol ko siftinde bandiraɓe kihiɗe hanki équipe Tottenham kañum heeɓi polgue yesso équipe West Ham loggi nayyi loggol gotol Manchester United kañum heewdirno équipe Brentford ko Manchester heeɓi polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol championnat mo leydi Espagne kiwidira ñalawma hannde équipe Villarreal kañum heewdirno équipe Getafe kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki en partout FC Barcelone kañum uni équipe FC Sevilla ha diggi loggi joyi loggol gotol ko siftinde bandiraɓe ñalawma hanki équipe Celta Vigo kañum heewdirno équipe Real Madrid mo Kylian Mbappé heeɓi polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Serie A italien kiwdir ñalawma hanki équipe Inter de Milan kañum yeehe nder terrain AS Rome fi ɗum loggol gotol nde ko siftinde bandiraɓe ñalawma hanki Juventus kañum heeɓi polgue yesso équipe Lazio loggol gotol e ndigam Bundesliga championnat mo leydi Allemagne équipe Wolfsburg kañum heewdirno équipe Werder Bremen ko Werder Bremen heeɓi polgu loggi nayyi loggi ɗiɗi équipe Bayern de Munich kañum heeɓi polgue yesso équipe Stuttgart loggi nayyi e ndigam Ligue 1 français kiwdir ñalawma hannde équipe Le Havre kañum heewdirno équipe Olympique Lyonnais ko Lyon heeɓi polgu loggi nayyi e ndigam Nantes kañum jaɓɓino équipe Nice kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki en partout Olympique de Marseille kañum yeehe nder terrain Montpellier woni ɗum ha diggi loggi joyi e ndigam kiiɗa hanki Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum heeɓi polgue yesso équipe Strasbourg loggi nayyi e ndigam ko hedde kabruji men coftal ɓalli jatani hen koye musidɗo men Foutanke Diaw ko noon tigui Seydi Niang ɗum noon en taccat maayo ketten o to banggue wadde koto leydi Sénégal paaɗen saison 2024-2025 championnat mo leydi Sénégal fuɗɗima e oɗo week-end samedi et dimanche ene wayno pottiti jeerete heeɓi fettede nder ɗeɗo balɗe ɗiɗi jencude ndi ko ni sifori ASC Gorée jaɓɓino ko Oslo FA ko ASC Gorée samtiɓe 3 e gotel Tengueji FC kañum jaɓɓino ko ASC HLM ko Tengueji samtiɓe 2 e gotel Dakar Sacré-Cœur jaɓɓino ASC Pikine ko Dakar samtiɓe moƴƴal 4 e gotel Jaraaf e Génération Foot ko Jaraaf samti Génération Foot 2 e gotel AGL de Rufisque kañum jaɓɓino Walidane ko AGL de Rufisque kañum samtiɓe gotel e Ndiga Linguère jaɓɓino Jamono mo Fatick ko ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Casa Sport kañum jaɓɓino Sonacos ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel match cakkiti ɗo wonno ko hakkude Guédiawaye kañum e Ouakam ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel ko ɗo tigui uddi kabaruji men Tijane Niang e Foutanke Diaw on jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sawi ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko nogas lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaali jaam ha jankore on jarama.